Maintenant, en tant que leader politique, leydi no woni yarde ni moƴƴa. E min ko jiɓinmi, e koko tata. Fewndo ɗo, yimɓe ɓurɓe, c'est-à-dire ko ɓurmi hulɓinde, ko ɓurmi ko jiɓinmi, koko tawata. Fewndo ɗo, e cadre ɓe, intellectuel ɓe, e yimɓe, hay yimɓe ni na ni, blogueur ɓe, leydi Maninka, musiɓɓe Dumbuya ɓen tigi no immi dari, inni ma o respecta konngol makko ngol, ma o organisa élection ji ɗin hara kanko o wonaali candidat. E ko o fewndo ɗo, ɓiɓɓe fulɓe no mooɓo, waɗa mojobe, immo, hocco, kella, ama, inna kamɓe ko Dumbuya, Dumbuya no haani. E o ɗo, o holli aduna fop ko idéologie Sékou Touré o jogii. O holli kadi imo waawi bonde ɓuri Sékou Touré, parce que o no waɗirde piiji e ley laamu Mamadi Doumbouya. Iɗen yi'ude ko mawɓe men yi'uno tan Sékou Touré. Ɗum no filliteede Lagine. Tawa ɓiɓɓe fulɓe mooɓoto, inna ko yo on ɗon jooɗo e hoore anngal sariya. Ɓe walla o ɗo, o ɗo tabita e hoore anngal sariya. C'est que ɗum no bonnimmi ɓernde. Miɗan lanndi, miɗan humpa. Si tawi fulɓe ɓen ko gollaaɓe, si tawi ko yarnaaɓe, si tawi ko haɓɓaaɓe, si ɓe alaa yi'ude ko fewti e meɗen, ko fewti leydi ndin kon, o ko paykun ni, ko suka ni. Si o ɗo jooɗike, fop no yi'i laamu o ɗo ngun ko kasara, ko laamu doole, ko laamu tooñe. O ɗo walle o jooɗo e hoore sariya. Ni, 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 o tabitata o, o marata o droit. Fewndo ko sariya alaa fee makko ɗo. O jaɓaali moƴƴude ñaa, o jaɓaali feewude, o jaɓaali darde haqqil. Iɓe yana hoore yimɓe, iɓe jatta yimɓe, iɓe mutina woɓɓe. Ko on ɗon fulɓe mooɓoto inna, ko on ɗon ko yo jooɗo, ko yo on ɗon ko yo wonu. Si on ɗon joƴƴinaama ɗo, ko duuɓi joli o ɗo wonata. O innuɗo ɗo Sékou Touré waɗaali fus. O paykun ko paykun. O ɗo si joƴƴinaama ɗo, ko duuɓi jelu o waɗata si o iwa. Duuɓi jelu, ko hombo ittata mo sina Allah? Ko ñande duuɓi o nawyi tawi o waawata han Allah wari mo si o iwa. Ko honto onen hikkotoɗen? Ko honto leydi men ndin hikkoto? On yiyaali fewndo ɗo, kaalisi alaa hannde kadi, leydi no ɓurtude yoolaade. E Dalaba, nde yontere feƴƴunde ɗo, Dalaba Mamu, kilo 54. Mi yi'i yimɓe no jooɗi e hoore ngol laawol, e balɗe 6, iɓe e hakkunde Dalaba e Mamu. Balɗe 6 hakkunde Dalaba e Mamu, kilo 50. Mi yi'i Terlen e Leeluma. Mi yi'i oto hay ambulance no yahande debbo mo ŋata fiɗi. Debbo fokkutuɗo jibingol. O ambulance no immi no yahande on. Ambulance on tigi koko pont hun, ko lumbete ɗon yahe. Oton ko ndiyan ɗan tigi yooli on oto naɓi. Ɗum ko Fuuta tun yi'oton ɗum fewndo ɗo. A ƴettay oto, iwa Conakry, yaha han Kankan. Nden ñande hewta, nden ñande. Ƴetta oto, yaha ha Zérékoré, yaha ha Lola. Ɗate ɗen ton, iɗe hoosa no moƴƴi ma goudron no waɗa. Fuuta, ha hannde Fuuta wonaali haaju ɓe. Ha hannde Fuuta wonaali haaju e laamu Lagine. Ko honɗum waɗi ɗum? Tawa ko ɓiɓɓe Fuuta immoto hannde wona e kellugol jaara. Inna ɓee ɗo ko yo ɓe jooɗo. E anngal sariya, anngal konngol. Min ɗum noon no aaninimmi.